yimɓe doknoɓe ina puɗɗi hodde guri mum en e nder diwan Niassia sabu ballal ngal plan Diomaye wonande Casamance rokki. Rachidou Bari doknoɗo guri mum en Badem e hitande 1992 sabu harinde o arti galle makko hitande hikka nde hande omo gollo ngam mahde galle makko. Menen men jooɗi min mi subaka rek men nani gere ɓe no fella pum on sayim ko noon men dogiri kono men gila men dogi sa ko ni men ardi Niassia min ñalli ɗo ha 18h on say heeɓi oto naɓi men tawi ko men sukaɓe vraiment artugol ngol kadi men welti e mun par ce que onente gouvernement no waɗi men accompagné men fen ɗo ni dal men kol weelaɓe men faala mahude. Eggugol ngol ɓe egguno to Ziguinchor wonano ko webti Rachida jignaɓe mum nguuri ko juuti e nder gonkaji cattuɗi e nder hoɗorde fande. Vraiment no muusi ha maayi par ce que min komi joom galle mbiɗa andi ko woni tonton eyyi sa heeɓi famille wono 5-6 personnes rek ko no metti ha par ce que Ziguinchor fof no andi na maaro na duulin no surtout ma sa heɓay kadi facture. Sous-préfet Niassia Moussa Ariba weltime ballal laamu ngu e ɗeɗo peeje gartugol ballitoje yimɓe e nder diwan he. Hande noon ko pima addi ballal men wiyete ko programme d'urgence de modernisation des accès territorial frontalier e nder ko ɓe gaddi e ballal ngal ko ballal pour mahenteri pour yanoɓe ɓe mbawa dañde ko maheri galleji mumen kuɓeji mumen e nder ɗum ɗon ɓe gaddi 32 tonnes ciment pour tolluwaji ɓe gaddi 2400 zingueji ɓe gaddi 32 portes ɓe gaddi ganduɗa hoorema 960 lattes de rognier ɓe gaddi 368 kilogrammes de clou. O ɓeydi hen wonde ngal ballal hina hirjina yimɓe hewɓe woɓɓe kadi ngam miijade hodde nokkuji mumen. eyyi ɗo joni kam minen mataw kamɓe fof ko yiɓe artude par ce que ɗeɗo balɗe min keeɓi délégation ngaji yimɓe wonɓe ahenga ɓe mbi kamɓene ko yiɓe artude min kalde armé pour ballitaɓe no waɗi sécurisé won yimɓe ganduɗa hoorema bagam ko wuuro manggo wonno ko wongo déplacé kamɓene eɓe jiiɗi artude wuuro wongo ne wiye Bougnac ko wuuro manggo kadi wonno kamɓene eɓe jiiɗi artude état o nani hen armé o nani hen minen en tant que autorité administrative emin duusaɓe ɗoɓe gattiri plan Diomaye o kadi ko ɓeydi softindeɓe. Maire wuuro Niassia ngo Justine Manga weltima ɗe dokke o holliti wonde ma yimɓe mbawa hodde galleji maɓɓe e nder gonko moƴƴo. Parce que quand vous regardez ces populations qui sont encore en déplacement qui sont en train eɓe katojini ballal somin daari ɓe egguɓe amma fuɗɗiɓe ruttade yoga e maɓɓe ko gimmi e gure mumen timmi duuɓi 35 nangi 40 hande eɓe kaani wallede no haniri ni de pouvoir retourner dans les localités. E nder haare Casamance ko ɓuri gure nogas e nder diwan Niassia gumminoma ha hande ko gure 4 woni ko gartani tawa. Assane Ba, Ziguinchor, RFI.